ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تقال يتود الله يجول لنا الله صلى الله عليه وسلم. إن calmini kala jeeɓowo émission men mo mbatten ɗo e Sowo TV. ene ɗo ɗum musidɗo mon almudel mon badirage mon miñirage mon Alaji Haruna Jiggo to Marda. E to banggue caméra to jaggani men ɗum ko Amadou Diagne, to banggue réalisation ro noon ko Hamme Jiggo. Kamɓe ɗowonta en gueɗe ɗe, kamɓe jonnata ɗum hano hannirta ni. ɗum noon en ñaaguima kadi duwaw, en ñaaguima kadi ganduɗa hoore maɗa Allah nde hokkata men timminde émission e dow jaam. Hande woni émission men ɗimmo mo mbatten ɗoyde e aljuma. An jeeɓowo émission o a salminama ɗo calminteɗa beltoɗa ɗo. mbeɗa ñaagoma kadi hakke giggol ɗon ɗo jeeɓata émission o nde mbaɗata fatiha salatu ala nabi, mbaɗa 11 qul huwallahu piɓana en hen ceerno men Mouhamadou Khadijatu Jiggo, kanko e dendagal maɓe julɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Émission men mo gadinɗen wadde jawtuɗo kalnoɗen hen ko to banggue tawhid, en kalini henere ko wiyete imani ihsan, en pammini kadi ndiyam holko woni laaɓal ndiyam holno laaɓirta, hol façon ngaji ɗi ndiyam wayata ha wawa reworede to Allah, to banggue dewal Allah, ha wawa hutorede taw wona laaɓal tan to banggue aada, laaɓal kay to banggue ibada ko woni ha joni dewal Allah en kalino. Hande noon ha joni kadi koye laaɓal he gonɗen ha joni, tawno laaɓal ene yaaji kadi ko kañum woni yumma dewal Allah. eyyi so tawi a laaɓani a wawa rewde Allah no hannirta ni. Wadde hande eɗen gaddi toɓɓere men to banggue laaɓal woni ɗo ganndo wiyata at-taharatu ismani, taharatul khabas wa taharatu ha joni ganduɗa hono wa taharatul hadas. eyyi ko laaɓi ko ɗiɗi. ene waɗi laaɓal ngal ganduɗa ko laaɓal soɓe, neɗɗo laaɓa e soɓe, e laaɓal ngal ganduɗa neɗɗo laaɓa e taƴire. holko woni laaɓal e soɓe? woni laaɓal noon e soɓe ko so tawi ganduɗa ma ka janoɗo dow wuro, laɓɓinade nde ɗum ko labde to banggue soɓe. so tawi ka taroynoɗo, tanjade nde woni wisade en, ɗum ne kadi ko labde e soɓe. so tawi kadi ka loldinoɗo e joom suudu ma, lotadema janaba nde, ɗum kadi ko labde e soɓe. ɗum woni laaɓal soɓe. laaɓal taƴere noon ko laaɓal to banggue salligue, aɗa laaɓi ha paari callinaɗa, ɗum woni ha joni aɗa laaɓi to banggue ganduɗa to banggue taƴere, a taƴeraka. nde tawno neɗɗo omo wona laaɓɗo taw omo wonde ganduɗa hoorema taƴere noon woni wasde wondude e salligue. joni holno neɗɗo o laaɓirta? eyyi yani en mbi so tawi neɗɗo yeehi tawriyima o ganduɗa hoore maɗa o wisoto ndiyam ɗam mbino ɗen ko laaɗɗam ɗam, ko ɗam o wisorto. so tawi omo yahanno ndiyam yani e makko, ndiyam ɗam ko ndiyam soɓe, walla omo jole saret omo dogna, walla no wadi fof o yani tan e foos, ndiyam foos o yani hen, ɗo joni o wondi e soɓe, ko poɗɗo lawƴude on soɓe. joni on soɓe hakkeno o wayi hewde e makko, nde ganduɗa ma yonatamo tan ko ɓuftoyade, te nde ɓuftoyrode omo wondi kadi e lotgal janaba, omo leldino e cuddiɗo makko o suwa lotade janaba. on soɓe kadi mo yani e dow mum ko poɗɗo ɗum lawƴude, woni ha joni o wondi e soɓeji ɗiɗi. joni so tawi o yeehi omo lotoyo, omo looto soɓe mo wondi ɗon tan mo yani e ganduɗa hoore maɗa e fooso, on soɓe tan o yeehi o fiɓi anni omo looto ɗum, walla omo lawƴa ɗum ɗo wawi wonde foof, taw kadi omo wondi e ganduɗa hoore maɗa janaba. o yeehi o ƴetti suuɓa makko, o yeehi tarodde, o ɓuftoyi, yen paam o ɓufti tan ko soɓe mo yani e dow mum o, kono ɓuftaki raw janaba o. kono so tawi o ƴetti suuɓa makko ndiyam, walla ko wawi wonde foof, o ƴetti ginnu kawel makko ndiyam laaɓɗam, o yeehi omo lotoyo janaba mo o wonduno, soɓe foof bawnoɗo wonde tawrunoɗo mo hen ene yona. ɗum kadi ene moƴƴi yimɓe paama ɗon. wadde aɗa wawi wondude e soɓe goɗɗo mo wona soɓe janaba o, loroɗa soɓe oɗon taw a fiɓani janaba o, wadde
janaba ha joni waɗɗiraki mo iwanema kono so tawi aɗa wondi e janaba a loori momo a fiɓi anni aɗa looro janaba kala soɓe fof mo gonnuɗa faam kadi laaɓi eyyi ɗo o point ene moƴƴi nde yimɓeɓe paamata ɗum so ɗum yawti a laaɓi to banggue ɓandu kalɗen ɗo ko laaɓal ɓandu ene heddi ya taw kadi aɗa laaɓi to banggue comci ɗi ɓorniɗa a laaɓi joni ko kalɗen ɗo ko a laaɓi to banggue terɗe sa waɗi ni no mbimami ni walla taw ka ko wawi wonde hay sowona lorgal janaba soɓe fof gonnoɗo e ma a yiihi a lawƴoyi ɗum a laaɓi to banggue ɓandu kono wutte ma kadi ene waɗi soɓe a suwa taw ha joni laabde an a laaɓi banggue kono wutte o laaɓani taw a wawamo juldude so wona taw ko gantu ari eyyi ɗo noon ko kalten ɗo ko wona taw gantu eyyi joni wutte mo ɓorniɗa o ene foti laabde hadema huccidde Allah aɗa rewa ɗum wutti o caggal kadi nde laaɓi rewata hen ko salliginade noon hol ndiyam calliginoteɗam en kaalino woni wa tahsulu taharatu bima min attaghayyuri bi shay'in salima idha taghayyara bi najsin ɗuriha aw tahiri li adatin qad saluha woni mo émission men oymo kalnoɗen to banggue ɗo cifinoɗen sifaji ndiyam ɗi jogoto wawa labde laɓɓinde neɗɗo hakkude makko e Allah o wawa rewde Allah no hannirta ni wadde neɗɗo o so tawi omo salligino ndiyam ɗomo foti salliginaɗam ene foti labde so tawi omo salligino kadi hoto jejjiren yen paam enen ɓe ganda salligaji ganduɗa on maɗa farillaji ha joni salligue koɗi jeeɗiɗi no anduɓe mbi paam kadi farillaji salligue ko jeeɗiɗi an calliguintoɗo farillaji salligue no gandu o wi fara'idul wudu'i sab'un wa hi dalkun wa fawrun niyyatun fi bad'ihi fal yanwi raf'a hadathin aw muftarad aw istibahatan li mamnu'in arad eyyi yen paam wadde farillaji salligue ɗi koɗi jeeɗiɗi hen goto noon ne mofti goɗɗo woni ha joni ganduɗa hoore maɗa jeetati mani mbiyen tan ko jeeɗiɗi sibu battuɗo jeetati mo mbiyeteno ha joni woni koye nder goto wadde ko adi foof so tawi aɗa salligino ɗamɗam ndiyam labɗam ɗam mbiɗen wadde so ɗam yawti a fiɓat anniye an ɗo gonɗa koye salliginade anniye mo piɓata o noon ko holon façon anniye mo piɓata mbeɗa a fiɓat anniye tan gonɗa koye salliginade tan ɓolle kaɗa ɗon walla a fiɓat ko calliguintoɗa ko calliginontoɗa ko waktu farilla walla ko waktu ha joni ganduɗa maɗa naafila yo ɗon kadi ene jaari ganduɗa hoore maɗa wattude haqqille wadde so tawi aɗa salligino ya fiɓ an salligue mo calligintoɗa o hayde kay ko waktu jiɗɗa julde ya fiɓ an de aɗan ɓamta taƴere nde gondunoɗa ganduɗa hoore ma nde taƴere nde ganduɗa ene hannoma huccidde Allah aɗa rewa ɗum piɓa wadde aɗan salligino farilla jontuɗo so yani so tawi ko tisbar calliguintoɗa piɓa won waktu tisbar oɗo kanko calliguinontoɗa so tawi a salliginima e on anniye takkusan so yonti aɗa wawi juldude futuru so yonti aɗa wawi juldude gueƴe so yonti aɗa wawi juldude aɗa wawi juldude on salligue kala naafila ma mo jiɗɗa ganduɗa maɗa juldude sa aɗa wawi naflirdemo kadi deftere ma Qur'an e wadde yen paam anniye oɗon omo waɗi fayida teskade mum nde ko hunde wonde fayida saɗa salliginano waktu wadde fiɓ ko waktu farilla gonɗa e ganduɗa hoore maɗa salligenanade so ɗum yawti ganduɗa hoore maɗa salligue kam meɗa andi hewɓe ne gandi ɗum so mbi eɗen mbaɗa ɗum ɗo décortiqué yama kadi ƴettata no fewi kono yen pamta kam anniye o e so tawi en gari ha ganduɗa hoore maɗa ɗo juuɗe ɗo farilla mo mbiyatami ɗo no juuɗe ɗo jartude peɗeli ɗi nde ɗum ko farilla yimɓe gandu ɗum eyyi nde tawno hewɓe teskaki ɗon neɗɗon ara tan waɗani lawƴe juuɗe mum yawta kono ya faam so tawi a waɗini a lawƴi juuɗe ma sa ari ha ɗo ka poɗɗo jartude peɗeli ma ɗiɗo ɗum ko ɗum wajib jartirde ni peɗeli ɗum ko hunde waɗɗinde e salligue e wadde kadi mbatten hen haqqillaji ɗum ko salligue so tawi salligue ma no mbinoɗen adana salligue o so tawi boni tan so fewani tan faam julde ma nde moƴƴani e wadde temps mo mbatta e salligue inni minute o horo bonnane 5 minutes mo mbatta e julde o 5 minutes mo mbatta to aɗa tuuro aɗa turto inni minute o gane wawi ɗum bonnude wadde wattu haqqille e salligue o yo feew en mbino wadde ganduɗa hoore maɗa anniye o ko hunde wonde fayida wadde teskade ɗum nde beele salligue o wawa ngarɗude caggal nde mbaɗɗa caggal anniye ma aɗa salligino ko lawƴata juuɗe en ko ɗum fof ko sunna ko gufƴotoɗa ko e ko curɓi kintoɗa ko ɗum ko ha joni ko hakkude sunna tan e ɓuural eyyi wona kadi wona ene wiiye ko sunna tan sa waɗani ɗum bonnata ala wonko bonnata wat ko farillaji gonɗen e haalde taw
wadde sen gummima anni en garat koye yeeso loddema yeeso nde laawol gotol ngol ɗum ko ɗum ganduɗa hoore maɗa ko farilla ɗiɗi goɗɗi pawri ɗen ɗi ɗum kadi ko ɓural eyyi ɗum ko ɓural so yawti ha joni ɗo yeeso ɗo gartiren koye juuɗe no mbinɗen jungo ngo ni a jartat peɗeli ɗi jartude peɗeli ɗi ɗum ko hunde waɗɗinde ɗum il faut yimɓe tesko ɗum heewi ɗo neɗɗo arra selgina tan o waɗa niyedo tan o momo o yaha lawol makko ala so tawi a waɗi ni a waɗi hen ndiyam a jartat peɗeli ɗi sa jartiɗi ɗum ko hunde waɗɗinde o farilla omo mofti e jungo he farilla jungo oɗo farilla jartude peɗeli ɗi ɗum ko hen mofti ɗum woni ha joni wiyama farillaji saddigo on wiɓe ko jeetati wadde ko on farilla e wadde jartude peɗeli ɗi ɗum ko hunde fonde teskede eyyi so ɗum yawtine kadi miskugol hoore ɗum ne kadi ko farilla eyyi lawƴude koyɗe maɗa kadi ɗum ne kadi ko farilla eyyi so tawi kadi aɗa waɗa hen ndiyam aɗa yigga nde ɗum ko farilla yaacadema nde e salligue wona yawnade yaacade woni wadde tartibo woni rewodirde ɗo wonno jungo deggodiraɗo jungo ganduɗa hoore maɗa rewanno e yeeso ko jungo rewata e mo ganduɗa hoore maɗa ko hoore on tartibe mo mbatta ɗonere mbasa tagge salligue o mbasa tagge salligue o woni ɗo joni aɗa wonno e jungo a suwa parde jungo o jaaha aɗa waɗo e gueɗe goɗɗe firti ko a bonni on farilla woni ha joni ganduɗa hoore maɗa fawru o farilla biyaɗo yaccade o so tawi aɗa wonno e yeeso walla aɗa wonno e jungo a suwa hay parde wadde e jungo dartiɗa gonɗa e haaldude e neɗɗo goɗɗo a bonni tartibe o ɗum ko farilla ya neɗɗo ni neɗɗo ne foti ɗum teskade saɗa salligue wona caahan saɗa salligino faam farilla nan taw won farilla goɗɗo mo wona wadde ndiyam e yiggude farilla goɗɗo mo ganduɗa ko rewodirde terɗe ɗe e ganduɗa hoore maɗa yaacade ɗum woni wasde tagge salligue o ne haalda e neɗɗo goɗɗo dartina ko mbaɗannoɗa ko dartina wona e haalde e neɗɗo goɗɗo walla gaddoya téléphone ma wona e sonde koccoya walla ko nandi hen ɗum a bonni farilla o te bonnudema farilla oɗon nde ene jeeya sababu salligue ma bonde wadde ɗum kadi hunde kadi ko hunde fonde teskede eyyi ɗum woni ha joni yaccade farillaji salligue ɗi so tawi en jumani ko ni ɗi poti ko ɗi jeeɗiɗi mbatten hen haqqillaji no fewi yo Allah hokku en timmode moƴƴere eyyi meɗeni ko ɗo kanneten yewtere nde nde tawno ko joguinoɗen nde temps heewani en calmini kala en juurima kala en ñaaguima kadi yaafuye kala hen ko fewani en paam ko neɗɗo won mo timmani kala hen kadi ko fewi en paam kadi ummiri en koto Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawɗe baɗowo no welira waɗa nde weela waɗa kadi ɗo weela yo Allah ɓeydan en jaam e sutoro e nder leydi he bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon min calmini on min juurima on min ñaagui do min ɗaɓɓi yaafuye on jarama yo Allah hokku en kadi tawede aljuma gappaɗo bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tawa eɗen celli eɗen kiisi eɗen cellira eɗen kiisi yo Allah ñimno en kadi e dewal Allah bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Allah hokku en kadi hulde Allah hokku en ñemtinde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah hokku en ɗoftade kadi jinnaɓe ɓe Allah hokku en kadi ɗoftade seeremɓe ɓe bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon haza assalamu aleykum wa rahmatullah على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها